Assalamu alaikum wa rahmatullah min chalam bandirabe teddube yabobe television Al-Mourabitoun min gari adanta mon Kumpital demgal pular taw gardindi ko ni sifori gardi leedi Mauritanie Mohamedou Cheikh Al-Ghazouani o jabbama jabbugal mawgal no feewi ndaw atado no waxoto mo imuri to dawlaaji tempude amin wonande yontere kew goto wadama do taw kew o ko andube to batte dawrugol e jawtanno hen ko faydaaji e kongol mawlendi halno e sanga jeytare leydi ndi hono potital be ganda ko safrobe to bangi boje kame to bangi tare be jofni potital mabbe jeeto wi waldo yene e nokto yo bismillah bandirabe seelabe musibbe teddube yebobe television Al-Mourabitoun paciral Kumpital e demgal pular hono mawlidi ndi Mohamedou Cheikh Al-Ghazouani warti do nyande aset subaka law o mo imorito dawlaaji den tudi amerique to yaano tawtrede potital mangal no feewi tay ko potital hakkunde leedele afrique kame leedele amerique e ndere non de warta do enen wak shoto warna do jabugal mangal no feewi bandirabe no wak shoto nabe fof njalti gila subaka law wawde jabbaade mo e ngudo hen njillu e der e kanko gallidi Mauritanie e der njillu makko tonto dawlaaji den tudi amerique o wawi yindirde tone gardi ndi leydi biteedo Joe Biden ko non kadi o waddi jolle kewde e hilifaabe ardibe leedele afrique tawtornoobe den pottitte kame ardibe nokkuji mawde taw ko danni o faate ko pereje e der windude nde ko non kadi o wawi jokkundirde be ganda ko bandiraabe Mauritaniaabe wonbe tonto dawlaaji den tudi amerique hay ton kadi be mbadi dille hollirde wondude sera mawlendi e gal do teddugal mangal dani e gal do pottital to galle lamordo do enen wak shot be jaltini kay tuguri nyalawma hanki o wandene toddama be ganda ko jeyabe kame gardido fedde tawnde hufnde kala ko fate jaydeji leydi meden Mauritanie e der he kay to holiri wandene nokkure topte ko fate jaydeji jeteedi nanateedi e ko nande on sifa wandene décret présidentiel holiri yimbe jeetato kadi toddabe tawi ene jeya e ngudo hen gomu wawde rewindari kala faate darnde e ndedo fedde ina wayno do saha ko beydugol mudda o mo ganda ko gardinodo den don fedde biyetedo Hussainoul Meddou ko kanko arditi a hono fedde happa dum jida e yimbe jeetato wobe toddabe ina gonde makko mawdo leydi ndi Mohamedou Cheikh Al-Ghazouani to dawlaaji den tudi amerika ha jone jillumo yaano ton tay koy potital mangal hakkunde leedele afrika me leedele amerika ko waawi artude ton e nokkuji kewdi no feewi taw ko jokkondire hakkunde mabbe e be ganda ko pelle darni kala ko faate jelitaare e waawde nawdu ko wete ko a faggudu leydi meden Mauritanie yeso teskama non e derde do hen potitte ko waawi jokkundir ton yimbe mawbe no feewi dañama ton kadi teddugal mangal wawde kadi fuddude jotondire kesse hakkunde leydi Mauritanie kame pelle darido ko faate jelitaare to bangi ndema e der leydi ndi yen hono chukko gardido fedde wietende fedde americanari wietende cosmos energy bietedo jeferi krela o holiro do en sa fedde mabbe nde ene ene jertundira e won pelle entreprise aji wado faate yencino jawdele e der leydi ndi ko fay arde be kolri ka don halno ko tumande be baddi e potital mangal hakkunde mabbe e fedde leydi meden Mauritanie darninde ko abite batte yencino jawdele dum fof ko to Washington be tumande be tawtrano ton potitte mawde no feewi be kolri der he tan leydi Mauritanie ndi ene jogi gede kewde no feewi pa de nafore to bangi faggudu pelle de ene bisma kanum en fof nde mbawata arde mbawa addude hen gede mudumen kambe fedde cosmos be kolirodo sa nafoje mawde no feewi nena hakkunde mabbe e ndido leydi Mauritanie to batte kutrogol karalleje kam e yencino jawdele e ballondirgol e pelle jomen den don jawdele e nder nden don jonde hono gardido fedde ko faate yencino jawdele der leydi meden Mauritanie soxnaaji biitedo Aissata Lam kanko ne kadi ndew jetti hen kongol o wawi hollirde tane o do hen saade
wonde ne be nodda dendangal witebe homme d'affaires en e pelle investisseur uji Amerik naabe ne mbawata arde kanumen koy men do e der leedi men Mauritanie habe mbawa jelitade e faggudu hewndu hewndu machallah de leedi Mauritanie jogi kala ko faate o do fannu ko li tan kanko don soxnaajo hali kan hala ko tumande be badi table ronde goto tay taw tram dum yimbe hewbe yarube to bangi faggudu dawlaaji dentude Amerik dum koto Washington wonno be kolri leedi Mauritanie di non ko fay arde ma waw hebde jelitare mawnde no fe ko abiti e yencino jawdele e der leedi meden no Mauritanie to diwan adrar to yen gardido on don hene diwan Abdoulaye Mohamed Mahmoudou holli tan wondene ko do saha falnde de e diwan o fof jetti peje tay kadi ko peje kimude no fe wawde yubinde ko fate hono ko wite ko bangugol touriste tourisme hikka e nedo hitande ha bura wawde wadde wone golle tan do saabe yo bandiraabe kadi be rutinnare de bawata wadde kala sa ko ina wawa nawrude yeso golondiral hakkude mabbe e be ganda ko bandiraabe arobe tonbe yene o holli tan ko jogi den koto bak te pine wawde jabbade teddinde sen kuturim dum hakkunde men e be ganda ko arobe wangade lendi ma ben baw danje hakkille beytido e der lendi ho halikan hala ko tumande be puddoto lana ngadana touriste en ngarka hitande junnade no gas didi tan junnade no gas tati to aeroport bo wuro attar no birene ngardindi Kumpital hono fedde mawnde taw ko be ganda ko dawriyan ko be yarube to bangi pinal e fama muya dawrugol be mbadi do en potital mangal no feewi tay ndar ngal do en potital be kalata ko nafoje kame buri kewde gonde e halande teskinde hono discours mo mawlindi Mohamedou Sey Razouane halno e sahande mawninten feto jeytar leedi men Mauritanie hitandu junnaaji didi e no gast didi ne gonde den hawr duubi capande jeegom e didi a jeytar leedi ndi kambe hawrube on non symposium be kolli tan wonde ne halande mawlindi ko halande wande fayda no feewi kadi memi ko heewi e soxlaaji leedi ndi memi kadi a besngu o e ndar hebbita do Cheikh Oumar Al Fattah o jitten ko ngol holri nde do halal ne jogi na foje mawdi no feewi e ko wona dum ko heddi tan ko dum waawa hutrede no hanirni sababunde dum memi a nokkuji kewdi baawo dum ko gando professeur biteedo Moulay Massoud kango ne kari ndo jetti kongol e der gal don pottital mangal o wayi holirde wandene gardi leedi Mauritanie e holliri e der deedo hene golle ko wite ko hono ngotaago leji Mauritanie ko haaju makko no feewi kala ko faate beldal leji di e koddigo mudum dum je sababu ni wad ko pusi mawlindi ha wada ko wite ko école républicaine tay bandiraabe Mauritanie naabe fof e leji to be mbaa imoraade be mbaa fottidde hen e wawde wostondirde hen pottital jeta bi wal tay ko congrès be ganda ko safrobe magreb naabe yarube to bangi ko biata chirurgie renal ko yenne urologue en be mbaawi jofnude do golle mabbe do en no workshop e tay dum wonno ko fodde balde tati be mbaawi yewtude hen gede kewde no feewi be ngarti kadi e ko faate wadde kadi hono taktade won fannuji to batte gede wayno jogram e der he andambe dum to leydi leedel magreb leydi espagne leydi inde e leedi men Mauritanie tawtrama hen e der jofndirde golle mabbe de non be mbaawi hollirde hono karalleje kesse jogade hande to batte cellal balli wallondirde laamu leedi men Mauritanie ha mbaawu hutoraade den don kabirde to batte opirgol wala ballidgol to bangge taare e baawo jonde mabbe de be jindiri yo om ganda ko jagolide Mauritanie kafna do faate cellal balli Mukhtar Wuldahi e kaburuji leydi meden ha joni do enen workshop ene wayno do sahay kala sahay ne habre wondene ko yowiti e cogguji to batte ngura dum non ko to bangi ko wite ko pompitere basalle holon dum sifori e der jeriji di television Al-Mourabitoun wayno yatta ton andude ha lobbe ko faate beedugol wala ustugol cogguji di kettoden hen cimtol ba Bokar Khalid fannuji didi to bange legim beedima e jonte benudede ko wayno soble e pomme de terre wonande yoga e sodobe quality pakirgol in cioguli e do famarbe dole
jiyande yeyobe be ene pecci won hen e mabbe tenkini waktuji battinidi cogolidi ustim won e watbe wana den jiyande quality soko wiide dum en din fannuji didi e nyamanteje natti wonde e mbawka ben tawi ko famarbe dole yoga e sodobe tenkinino cogoli soble e pomme de terre e der jereji beedinoma no feewi ko nonne kadi e ngakugol mumen ender on fannu dental muritaninaabe ngam hakke sodobe yaltinino kayit patude engol beydugol nyamentele ender ngon bayinango ebe ero lamungu nde habata e adobe ko non kadi beydobe din piriji ngam daranade tawi ko hakke sodobe muritaninaabe habrama hanki subaka law nyande aternde do enen wak short sankari om ganda ko am d'affaire kadi dawri anki mawdo ganda do der leedi meden Mauritanie biyetedo Ahmedoul Hamza kanko non o sankima nyande aserde to wonno e safar kanko non ko dawri anki mawdo ganda do to batte rendo e leedi meden Mauritanie kono kadi ko neddo badino do sukkabe ko ardinoma hono comité urbain bon workshop e meri mudum kono ne kadi ko woni no gardido hono nokkuji kewdi wala jeyado kam en nokkuji kewdi e pelle arabe afrique kono ne kayno wano pelle meruji leedi meden Mauritanie ko wano pelle halobe demgal tubankore e ko nandi hen kanko Ahmed Hamza Habrama o hawri lajal cagal rafi cellal dum non eden do yo Allah yurmombo ya fombo ngasniren Kumpital e demgal pular to leedi Mali hono fedde vitende minisma be kabri wondene policier be dido mbarama dum ko cagal hono attaque baddo e nokku gorto be badanno patrouille e der wuro to waddani Tumbuktu dum non habri dum ko jaynde leedi France no dirtende AFP be kolliri tan odo NSA kala ko faati kisal to leedi Mali to be do be ganda ko dadi be be ina jogi hen cadel sa fof e be kawra e be ganda ko jogitibe be wada podo dire to bangi kure chondi ha woda wasbe hen pittali mudumen dum non be joki kadi kambe ne kala sa rende nokku di e wawde haptade wad boni yankobe walondirde e fedde minisma ko chatal e fedde Nations Unies to leedi Mali kono ti bandiraabe sela musibe tedun o me jom Kumpital lemgal pular haa me certitude garten e titorde gadi leedi Mauritanie Mohamed Oussel Ghazwani o artido no waxoto mo imiri to dawlaaji dentuli na teddo wuro no waxoto jabbaama jabbugal mawgal no fi wonande jonde mawnde wadi do taw ko dawri yankobe be betata ko halande discours mawle ndiya sanga feta independence holno halande fetiri jofi potitala ageta biwal balde tati urologue en do enen notop ko jawta no ka biti e fannuji gande jowti to bangi tare kam e boje yo ga sala tel bangra be sala musibe tudu ya bobe television Al-Mourabitoun do mi jom Kumpital lemgal pular mi jettimon kadi jettoru assalamu alaikum wa rahmatullah.